Ɓuri. A yii bitikiiji ɗi mi jeyi ɗin ɗo. Ɗi fof mi waɗa e juuɗe. Ni kala ara wonde ɗum. E a jonni nde numéro ma o? E abbo, mi jonnaani ɓe numéro am. Ko ɓe wi'i alaa mo ɓe yi'i ko diiwal ɗo si wonaa mi. Ah, ko ɗum ɓe wi'i. Awa, accu mi yaha mi waroya nde. E habbo, anndi on no watta. Ah. Accu, ñaame mbuuɗi mayre, anndi mi yiɗaa nde, an tun mi yiɗi. Ko ɗum wiɗaa de, anndi nden ñande kadi ko ɗum yewtunoɗaa ka. Anndi ko ɗum yewtunoɗaa. Min noon si a yewti, wonaa ya firtu kadi ko yewtuɗaa kon. A faami ka? Yiɗa nden, si a bonni, si mi yii, si mi hendike nden paare, mi lajja e fii mayre on. Yiɗa anndi mi goy? Yiɗa anndi mi? Kono ɗum jaraani. Anndi, Alaa problème, alaa problème si Allah jaɓi. Tan gonɗa? Eyi, jam. An ɗum kay? Ene, mi wayrima ko yi'ugol. Ayi, hari ɗo men ɗo jogino programme o seeɗa. Eyi, ko mi faalano noon anndugo si tawi mariage kaja toon oya dow to. Eyi, kuma kaja. Eyi, semaine wonɗo arde ɗo, eyi, si en yahata toon ka mariage makko. Ko ɗum wi'uɗa? E, mbari, est-ce que mo wawa yawoyde toon? A mbari, ko ɗum wattama yawgol toon? Andi gowre nden. A, an kadi, sellu ɓe rewɓe an kadi. E gore ma no raasi ha ɓurti. Ɓaawo ɓe wonte, ɓaawo ɓe ko jiwoy. A, problème alaa. Yo. Mawɓe on jaaraama. Jaaraama. Alaa toon. Tan tum. Mawɓe, no ay fay noon seeɗa. Ay, an kon ko nde, ko nde wonɗa e yewtugol? Accu mawɓe, annda mawɓe. Ota immo tan yiya mawɓe tan haala, haalaaji heewɗi. Mawɓe, gonto yiduɗa, gonto yiduɗa e ɓe taw? Ɓe mawɓe ñande ko ɗo payɗe bandiiji ɗen hippi mo ɗo, heɗi mo koyngal ngal. Payɗen ko quartier ɗo. Ida, ko kayre paakinano ley ɗo? Ko kamɓe piyanno. Ha? Kamɓe piyanno ɗo. A jon, an kana, no, a faamaali nde paare ko paare ñabbaarude, paare bandire, ɗa yaa ɗa teddinande, ɗa, mawɓe njaaraama, mawɓe njaaraama. Teddi mawɓe. Kere an a annda nden paare ko jokki ne, bari. Nden no jokki, mawɓe, mawɓe ko jaago juulirde tan. Nde, hey, hey, nden paare ko paare ñabbaarude, raasinde noon. Kere a annda ko gore an nden paare nden jokki. Gore ma nde? Gore an nden paare nden daraaki. A wonde paare no raasi e? Si a hoolaaki noon kadi, mi hoolete kadi haa yiya mbari. Ɗum wiɗa. Awa, jokkam ma e kam. Ah, ma chérie, tu sais que t'es pas la seule meuf de ton gars. Est-ce que tu sais? Ah, ma Didi, tu partages avec les petits du Tchèque. Est-ce que tu sais? Tu la dépenses, mais c'est un autre pour les qu'il a. Mi ara e yiide. Yo, ɗa anndi fii ma no waala no waala. Accu nan tan, on addi ɗon mbuuɗi. An ka ñande o ñande ko mbuuɗi, mi jonnima kadi. Ay ni lan coggu kompule mi jonnima. Ay ni lan kadi coggu paɗe mi jonnima. Coggu meesi mi jonnima. Eh, an kadi ko mi mawɗo, mi jiran noon seeɗa. O, we, si yiide o jonnayna mbuuɗi. Eh, jiwo ina waala no lan meesi. Ese ngo wonki yanke ina waala no lan jiwo. Eh, mawɓe. Eh, mawɓe, Mawɓe jakko ni mbari ayi ko mi yewtuno ma kon fii maɓɓe ka. Mawɓe jakko ni. Eh, jooɗo ɗo. Ayi ko mi yewtuno ma fii maɓɓe kon ka. Fii Allah. Kama mawɓe, o yaggaali. Ko goro mi adduno jonnugol mo, jonnu ɓen makko. Awa mawɓe, awa mawɓe hannde. Hannde mawɓe. Are ɗo. Are ɗo. Jeejanamɓe, jeejanamɓe fii Allah. Are ɗo. Jeejanamɓe, jeejanamɓe. Ɗo, daro. Ɗo, si mi yafanto ɓe, kon fay taw. Wajo.